weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to windinga to hayme data to feralla to mbaña to dabbana to dabbe to dabbana to ñabina to jawaldi to gurela cooga to tampi daro to hijaja to buubo awdi to atena to lewe to buubo awdi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Abou Diaba Soto beydel gawde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Sénégal hoorejo leydi ndi hono Macky Sall o nuldi sete timmuɗo e gardugol Samba Ndiaba Ndiobena ka to Nioro e nder région mo Nioro to toɓoji kewnoɗi ndiyam camno toon ha waɗino yimɓe wasɓe hen pittali men to leydi Mauritanie laamu gendini nuldi avion ngaji ɗiɗi ha kewi balle guila e guura ha e médicament ji kala faade nder leydi Tunisie wonɓe oɗo saaha joni rogere musde no fewi e oɗo boroso coronavirus to leydi Mali jaaha to Tinnunku toon noon e teska tigui e oɗo saaha joni ko humanitaire uji tati kañumen bifta toon kabaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Allemagne to dowlaci tentude Amérique to leydi Italie ha to Arabie Saoudite bisimilla moon ketki hotondirte joni joni jañoɗen. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune jaadiɗo danawal e ɓalwal kala bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istinjab ha timmi. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e tati rafini yaltema ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti leɗɗe makko sappo e jeenayi rafini yaltema ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ne jiida cirol ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskinallah safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi on mo seyɗineji bahliti hoore mum ha haɓɓa walla jano borogal. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde o dañi leɗɗe kese pulla siroji pewnaji ɓeydoji goragu e safroɓe ɓen yawɓe yitade koye mumen tawa kadi ko siroji bawɗi neldede e kala leydi e kala nokku e kala wuuro neɗɗo wawi wonde. ceerno Djiby Sy ne andina kilineɓe mum kadi wonde mo jogui base makko to leydi Mali tawte toon ko miñi ko ne wiye Samba Sy numéro mum ko 223 00 223 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy kañumne tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko mawɗo ko legal ne tette numéro makko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri hande gandal mbadden dando faade makko. maître Adama Baldé ko wittiyanke ko safriyanke ko gendiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. maître Adama Baldé ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol dendagal rafiji rewɓe omo safra ɗumen hano hannirtini. maître Adama Baldé ne yawrana ɓe worɓe ustaraɓe goragu fiɗaɓe e jippiɓe leeso kala. maître Adama Baldé ene yawrana ɓe rewɓe ronkuɓe resede wonduɓe gorko cheyɗani walla gorko ladde. maître Adama Baldé ene yaawi ittude baɗanal weddaɓe korte eɓe arsigaji mumen uddi. maître Adama Baldé ene yawrana ɓe ronkuɓe hebde kayitaji e jogdiɓe caɗele e patron eɓe mumen jokkodire maître Adama Baldé joni joni jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni.
maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo listihara moƴƴuɗo longal. maître Adama Baldé ne wiya dendagal bandiraɓe kala yo dutto e gandi men, yo yimɓe dutto e gandi men, dutto e fina tawa men nanga hen ha tiiɗa. maître Adama Baldé en wiya yimɓe kadi yo tinno yo mbattu hakkille no fewi e ƴewgal. maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde e oɗo saaha joni mo tawi e nder leydi Sénégal to wiyete Mbacké. to Mbacké noon kala namdiɗo maître Adama Baldé ma adde hano galle mum hano hannirta ni. maître Adama Baldé waɗɗani to Mbacké tawa sora galle chef de quartier walla chef de village o waɗɗani kadi daral manggal ngal ko sara ɗon woni galle makko. kala jiɗɗo hebde ɗo ko ɓuri labde numéro uji makko bureau mbatta ko 33 837 18 81 so tawi ko numéro uji makko fixé walla téléphone portable walla numéro uji makko WhatsApp mbatta ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23. maître Adama Baldé kadi ene tawe nder weeyo sa yi to YouTube a waɗi maître Adama Baldé jingani no Fuladu ma yi toon guila e jewte makko ha e golle pajunde ɗe o golloto. maître Adama Baldé mbadden dando faade makko. docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke moƴƴomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena. docteur Djiby Sow en andino dendagal bandiraɓe taweteɓe jokli windere kala oɗo ñalawma hande mo tawi to cuuɗi meɗen Jawara. so tawi ari ha to Jawara legal aslem sawi boutique Modou Wadda kala mo namdiɗa ma adde haɗo docteur Djiby Sow. docteur Djiby Sow ene jogui base mum to wuuro Kidira. so tawi ari ha to juma mawɗo mo Kidira so tawi a jokkodire docteur Djiby Sow ha juma kala humtima. docteur Djiby Sow ene jogui base muɗum to Barkewi taweteɗon ko miñi ko biyeteɗo Makka Bana galle ceerno Sarif Boubacara Haydara. so tawi ari ha ɗon kala ñawmo gonduɗa nanɗa ene sakte andu asirti hen. docteur Djiby Sow wittiyanke ngana cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ha tenti ko wayno fibron kiis mema hémorroïde gonɗo nder e jaltobo gonɗo nder e jaltobowal kala prostate hernie sotpis nonne kadi tension diabète ɓuuɓri joguiɗo caɗele ella donc ɗo yo elle mum ar walla gonduɗo hen ene ronki yo sertu hena. docteur Djiby Sow ene safra donc dañde ɓesgu kono ne kadi kecceji musoje koye musoje neɗɗo ɓuutowo cimmiɗo ha simminate nder ƴiƴam mum kala docteur Djiby Sow ene yaltina ha laaɓa. to gonɗa e aduna he kala sa jokkodire docteur Djiby Sow omo jogui hattan wawde neldudema leɗɗe ma ha yettoma. sa yiiɗi jokkodire docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92. so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 leydi Mali 70 85 72 47. mbadden dando faade docteur Djiby Sow taweteɗo to cuuni meɗen Jawara. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa 15 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko Saydou Abouba. hono no mbiruɗen en gardini kabaruji men koto leydi Sénégal puɗorɗen caggal nde batu conseil de discipline mo université Cheikh Anta Diop riwno fodde 45 e joyi étudiant tawa ko janggannoɓe nder oɗon université
de joni noon e oɗo saha joni ko justice mo leydi Sénégal ko kañum tigi fuɗɗi jofade ɓe fiɗendu kamɓe fof noon koye saha kay dillere wannode e nder balle ɓennuɗe ko ɗum saabi e oɗo saha joni ɓe ndiwa justice o noon fuɗɗi jofade e oɗo saha joni ko biteɗo Assane Faye on noon ko kañum tigi woni keptunoɗo micro e huno ko professeur mum e saha wonno e haalde e oɗo saha joni ko on tigi e oɗo saha joni ko on justice fuɗɗi jofade fiɗendu on noon ko caggal kay o waɗanno ko étudiant mo master 2 en philosophie on nanggama joni noon kene wona balɗe ɗiɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate e cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe koleri alkamisa hande o e nder waktuji 24 cakkitiɗi ɗi ko ujunnaje ɗiɗi e temedde jeegom e sappo e jeeɗiɗo neɗɗo holkisano e nder holkiso he noon hen e nder temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe moroso coronavirus to ɓetam to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala hen 25,75% ko fiɗaɓe e nder ɓen noon hen temedde ɗiɗi e capanɗe joyi e jeeɗiɗi ko contact suivi woni mamodirnoɓe wonduɓe e RFI o tawa ko joñonoɓe kolkisa tawani gondi e RFI o temedde 4 e sappo e jeeɗiɗo heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto anda to ɓe ƴettidi ɗon rafiji e nder ɓe cellano ɓe kadi temedere capanɗe joyi e jeetato neɗɗo kolkisama tawama tigui ko négatif woni moroso yalte mumen ha laaɓi paati galleji mumen 24 ne tampisanne ma ballite to banggue fofango yimɓe jeegomo kawrela dial tugui hanki faade ñalawma hande o e oɗo saaha joni bilan leydi Sénégal ene yara tigui e capanɗe 4 e jeetati ujunere temedde capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo winditiɓe doggole hen capanɗe 4 e ɗiɗi ujunere e temedde jeetati capanɗe 4 e tato keptino cellal mumen ujunere temedde ɗiɗi yimɓe jeenayo ko hawrela diala e ñalawma hande o noon ko hedde juuɗe safroɓe nder jokli leydi he kala taw ko tinnaɓe wonduɓe e moroso coronavirus koɓe ujunnaje 4 e temedde ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗo neɗɗo ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo guendi ndi o waɗi wayloji tokkosi e nder au commandement gendarmerie nationale leydi ndi hono Adama Gueye gonnoɗo adjoint administration logistique au commandement de la gendarmerie et directeur de la justice militaire ko on saha oɗo saha joni noon o suɓama o nomama e oɗo saha joni gouverneur militaire to palais de la république o lomti noon ko biyeteɗo colonel Daouda Diop mo lomti o joni waɗama tigui commandant de la gendarmerie mobile o lomti on lomti toon ko général des brigades biyeteɗo Thiaga Thiam on waɗama e oɗo saha joni o commandement en second de la gendarmerie kanko hoorejo leydi ndi o haɗani ɗon tan saabu kay kontede ñalawma ñande sappo e 4 woni hanki ñalawma hanki o dendagal hono oɗo colonel Daouda Diop e wondude e colonel Maysa Selle Ndiaye ɓeɗo kala e oɗo saha joni o ngabbini ɗumen o rokki ɗumen martabuji généraux ji des brigades ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena ha to Kaolack e nder nokku tawateɗo e nder nokku to won nokku gonnoɗo to wiyete ex ISRA e oɗo saha ñalaw e nder Kaolack ko babiraɗo goto jaro duuɓi capanɗe jeeɗiɗi pawɗi seeɗa kañum tigui tawa ɗon wondani e wonki mum alarba hanki o nde laamu ngu tini on habaru noon ko ɗon tigui koninkoɓe faabu e police ji kala mbawi notitade hen caggal nde constat waɗa ko ɗon tigui goskiki ƴetta taw koninkoɓe faabu garani ɗon goskiki ɓe dawi ɗum to morgo mo hôpital régional mo Elhadji Ibrahima Niass mo Kaolack kabaruji men e ɗemgal Pulaar ha joni to leydi Sénégal toɓoji kewɗi ndiyam jatuɗi e keleri kappakiɗɗi no fewi mabɓinoma walla mbiyen camino e nder région biteɗo Nioro e nder leydi Sénégal ɗum saabinoma noon ha koɗanɗe kewɗe nderguiti hen bildiji kewɗi jaade e hendu yim saabinoma yo layru yimɓe bayso waɗino noon wasde hen pital men waɗino kadi gañiɓe hen e oɗo saaha joni noon Macky Sall hoorejo leydi ndi o nuli toon c'était timmuɗo no fewi on c'était noon e gardugol jagolgal makko biteɗo Samba Ndiofen ka ko kañum tigui addi o noon délégation noon on délégation noon mbiyen tigui walla mbiyen ɓe jettima tigui on délégation yaɓini tigui on nokku to jayaji ɗi mbanno tawa kadi ko e nder nokku to wiyete ko e nder commune mo Kera Maba ko nogas e tati wuuro noon kañum tigui jayino e ɗiɗo toɓɓoji e oɗo saaha joni noon c'était timmuɗo gardoto noon ɓe gari tigui ko dow inde hoorejo leydi ndi tawa addiɓe toon ko sembitinde e muñitinde e duwanade e yiide kadi dendagal boneji no toɓoji ɗi boniri toon
ko ɗum addiɓe toon ɓe garani juuɗe ɓole noon saabu kay Macky Sall rokkiriɓe enveloppe mo 100 millions taw ko franc CFA yoɓe mbaw kay muñitinde dendagal gañinoɓe dendagal ɓen jayinoɓe hen kanko Samba Ndioben ka noon e délégation mo ardi o ɓe mbawi tigui yettade ha e cuuɗi cafritude dendagal gañiɓe tawte to o wawi tigui yettadeɓe salmindeɓe e sembitindeɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen wima to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie ma jabbo musidɗo men seydi men Amadou Pulo jaam ñalle maɗa jam ñallema Kali Abouba en calmini dendagal ndaariyankoɓe yaw weltare TV kabaruji nder guendi Mauritanie laamu guendi ndi wawi neldude laaɗe ɗiɗi diwoje nawde ballal guura kame leɗɗe safara faade e leydi Tunisie ko caggal noon nde 3e vague Covid-19 tampini no fewi wonande guendi Tunisie ɗum ɗon noon ɓe mbawino kadi wadde noddandu gam ñagade ballal e nder hen tan leydi Mauritanie ne wawi kadi nawde ngal ɗon ballal payidingal e ñalde hankide tawi ko fodde 15 tonnes liɗɗi wondude kadi e matériel médical e ene wondi kadi appareil et de respiration kam e to banggue leece réanimation wondude e cuumorɗe kam e ballal to banggue leɗɗe safara hani e safroɓe médecin kam e infirmiére uji tawi koye less jimadi horejo guendi Mauritanie Mouhamed Ould Seck Al Ghazouani e faade e guendi Tunisie ene wondi kadi e rewrude jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal guendije Mauritanie wawi jaɓɓade ngal ɗon ballal ko jooɗo tawi ko on ɗon jagorɗo guendi Tunisie kalfinaɗo ko fati e nden ka wondude kadi e joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to leydi Tunisie horejo leydi Mauritanie Mouhamed Ould Seck Al Ghazouani tawi kanko no ummima e Nouakchott wuuro lamorgo ngo ñande hankide kikiɗe mum omo tini toon to Abidjan lamorgo guendi Côte d'Ivoire o yi ko hawrede baatu tawi ko leydi Afrique tawi baatu ngu noon woni kay e fandare muɗum ko beele wawde ɓamtude faggudu Afrique e nder hen tan o wawi yettade toon to Bawal laaɗe diwoje ngal Félix Houphouët-Boigny mo guendi Côte d'Ivoire jaɓɓimo toon ko Aliou Ouattara tawi ko kam woni jagorgal conseiller spécial mo horejo guendi Côte d'Ivoire wondude Adama Coulibaly jagorɗo ko fati e faggudu leydi Côte d'Ivoire kanko horejo leydi Mauritanie Mouhamed Ould Seck Al Ghazouani omo yaadi e on ɗon jagorɗo kalfinaɗo faggudu guendi Mauritanie jagorɗo ko fati e mahanteje kam ya garta Ahmedou Haymoudou kankone o wawi indirde nando makko mo guendi Mali Mam Dembele Madina Sissoko baɗɗo jillu mum e ñalde hanki nde e nder Nouakchott wuuro lamorgo guendi Mauritanie ɓe mbawi yettade toon to port autonome mo Nouakchott woni port de métier wonɗo e nder hen ɓe jillima e nokkuji kewɗi e on ɗon nokku ɗum ɗo noon jeeya kadi koto banggue jotodire hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali to banggue ya garta ko fati e cellal hono no holliri jagordu cellal guendi ndi e ñalde alarbare hanki nde kikiɗo mum 14 lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kayru jagordu ndu holliri e nder waktuji nogas e nayyi ɗi ko 150 e jeeɗiɗi woni yitaɓe hesɓene gonde e ndafu Covid-19 e nder waktuji nogas e nayyi ɗi yimɓe tato mbasi pittali mumen 50 e jeeyoɓe kepti cellal mumen 150 e jeeɗiɗo yitaɓe ñalde hanki ɓe hen 104 koye nder Nouakchott wuuro lamorgo guendi ndi e jeenayo koto Joyrat jeetato koto lamorgo faggudu guendi ndi woni Nouadhibou tato koto Atar tato toon to Djéguéni ha joni e nder guendi Mauritanie tawi ko commissaire toppitiɗo ko fati e sécurité alimentaire woni kay toppitiɓe ko fati e nden ka ñamele ɗe on ɗon mbiyeteɗo Mam Vati Metto Mint Mahfouza Ould Khaytir kanko no wawi joɗodade e joɗaniɗo guendi Maroc ɗo e leydi Mauritanie biyeteɗo Hamid Bachar tawi noon ɗo ɓe mbawi kadi yewtidde koto banggue kadi beele ɓeydade moƴƴinde to banggue ñamele ɗe hakkude guendi Mauritanie kam e guendi Maroc gardiɗo diwan Hodel Sarqi biyeteɗo Cheikh Ould Abdallahi Ould Ahwa
kanko ne ñalde alarba nde wawi yillade to nokku refiseji malinaɓe woni Canberra tawate koye mukata mo basi kunu e nder jillungu noon no wawi kadi hormbidde toon nokkuji mahanteji beele kadi wonande ɓen ɓe ganduɗa ko mooliɓe tawateɓe toon e tawtorede organisation international de travail e wonɓe toon to Canberra fasala e basi kunu e nder wal ballodiral fedde wiyetende haser ko fedde toppitinde ko fati révisé ji wondude kadi e fedde UNICEF e nder hen yawi jillade e nokkuji tawateɗi to banggue on ɗon kan tawi ko nokku école gonɗo tono e centre de formation professionnel wondude kadi e nokku électricité ene wondi kadi e couture tawi ko artisanat e nder hen ɗum ɗon kadi o yillima to école secondaire to Fasala e nder hen tan o saaha joni o wawi kadi yiide den ɗon golle no cifri o holliri ɗum ɗon noon ko beele tan kadi wawde wallide ɗin ɓe ganduɗa ko révisé ji tawateɗi toon to Canberra e nder tawtorede kadi tawi ko joɗaniɗo fedde organisation international de travail ɗo e nder gendi Mauritanie jagorɗo kalfina jagorgal kalfinangal ko fate gaynaka leydi Mauritanie lemra bat wul bennahi kanko no wawi wadde jillu ɗum ɗon ko toon to Dakaru lamorgo gendi Sénégal koye ñande alhamisa hande nde subaka mum o ummi e nder Nouakchott wuro lamorgo gendi Mauritanie omo tini toon to gendi Sénégal e nder hen noon koto banggue kadi beele wawde webtinde to banggue ɓen nawoɓe jawɗi toon to leydi Sénégal ko fati e julde taske nde kono kadi maɓe mbaw wawde kadi yewtidde to banggue negol jawɗele hakkude gendi Mauritanie kam e gendi Sénégal gasi haalaɓe ko to gonoɗen kumpital e nder gendi Mauritanie ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia Weltare TV Mauritanie. Amadou Alassane Dia golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paaɗen alkamisa hande o sappo e joyi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho sanga 6h30 woni subaka law ko accident waɗi e dow lawol bitengo route nationale numéro 6 e tolno wuuro to wuuro witengo marka kungo ko oto goto noon taw ko oto personnel mo matricule BN 1125 MD couleur grise umminoɗo to Bamako ene yaɓani to Ségou kañum tigui taw kadi on werla ko debbo dognanno ɗum ko on werla waɗi accident o yalti lawol ha laaɓi o tawa kadi ko dérapage woni tigui tatande saabi ɗum o mabɓoyi tigui e nder nokku tawa kadi ko poste mo secours wuuro ngo hollirama noon ko dérapage woni tigui tatande saabi accident o hay goto masani hen fittade mum kono debbo o fadɗi gono tigui waɗi tigui ɗeɗɗo padɗiɗo hen hollirama kadi nokku towen ɗo nokku o boni no fewi werla o e hoore mum kadi moññima no fewi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto tenen kupaɗen ene teska tigui e oɗo saaha joni kewgol biftotoɓe e nder fande tinenku ñande alkamisa ɓennotto o jeetati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko sagataɓe tato taw ko jeeyaɓe humanitaire woni tigui darannoɓe pour yidde waddude haqqe aadinama walla aade yimɓe aadi en kañum tigui taw ko humanitaire uji tati gollotonoɓe e ONG goto ONG biteɗo IRC woni tigui comité international pour le secours ko ɓen bifta noon tawa kadi ɓe bifta ko ɓe biftida koye autoji mabɓe ha e oɗo saaha joni noon hay goto taw anda toɓe keedi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni to Kalambankoro e nder yontere mayde nde noon to Kalambankoro noon teskama tigui ko militaire goto gujjotteɓa toon caggal kay o yinno wujjude moto Jakarta suka debbo goto on debbo mo yinno wujjude Jakarta o noon on e hoore mum ko policiére walla mbiyen ko balowo stagiaire to police to 11e arrondissement mo Bamako e nder pooɗi e journée gam yidde heptude e moto o debbo on sali ko ɗon tigui dendagal yahanoɓe e tawateɓe e nder leegal kala mbawi ñukade e militaire o ɓe mbawi nangudemo hano hannitini ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to Kalambankoro ha joni keddoɗen ñande jamma nogas e jeeɗiɗi ene wiyata nogas e jeetati lewru juillet
maydu ndu lewru juin maydu ndu koko hulɓini waɗi e nder ngal ɗon leegal e nder hôtel goto tawateɗo e nder leegal hen to kala bankoro noon ene teska ko leegal kewgal cagarte no fewi ko leegal to hôtel aji bebɗi tawate restaurant ji e baruji to ɓuuri hewde noon caggal kayde sukagata gorko goto jaro duuɓi capantati pawdi seeɗa nde o ari e nder bar goto o jooɗi ɗon o soodi jaram makko ha ɓooya ɓooyani ko ɗon tigui o dañi client goto taw ko suku debbo gandiraɗo kadi yeyɗe terɗe mum ɓe kalde ha ɓe pamodiri noon ko ɗon tigui ɓe jeehi to hôtel goto e nder leegal kala bankoro o caggal nde ɓe jetti hôtel o nde ɓe mbaɗi kay ɓe goofi mabɓe Allah haaɓe gayni to ɓe ɓonto comci mabɓe ɗo ko ɗon tigui gorko heeɓi musalla to heeɓi musalla ɗo noon woni malaise caggal kay woni hollude gatuleji ko ɗon suko debbo dogi yeehi to yeehi tigui to réception halfinaɓe fate hôtel o haalaniɓe nde bonɗo réception nde ari noon woni gérant hôtel o nde yetti tawi tigui ko hawre ladiala ko ɗon e ɗon noon ɓe mbawi noddude commissariat mo 11e arrondissement e gardegol Mamadou Diabaté on e nundi toon dadiɓe mum taw koɓe hinde biir woni tigui brigade de recherche e gardegol capitaine Issa Yakouba ene arde docteur goto nde ɓe gaari noon ɓe mbaɗi constat mabɓe caggal kayde o ɓe mbaɗi constat mabɓe ɓe teski tigui foti yoɓade wonki oɗon sagata gorko ko wiyete crise cardiaque nde won kadi gorko ko desɗo koreji makko jiiɗi ɗum tigui suurde hen wudere kam kay kabaru o wasa yaltude kono ne teska tigui e nder kala bankoro kala kene kewa toon yato ko jaam saabu ko feeñi toon foof nde weta taw ko aduna o foftini ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mali kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Allemagne paaɗen toɓoji kewɗi ndiyam cami tigui e nder dongro Europe ha tengti nder leydi Allemagne ɗum saabima yo lay ɗum mawdu no fewi fodde capanɗe nayo e ɗiɗo neɗɗo mbasi hen pittali mum to leydi Allemagne tawa toɓoji ɗi kadi cami koto banggue rewo leydi ndi teskama noon kadi wonde yimɓe hewɓe jaadi e wameji ko ronkaɓe yitede woni ko wiyete porté d'histoire teskama kadi toɓoji ɗi kadi teskama ha e yoga ha e nder leydi Belgique toon ko yimɓe nayo mbasi toon pittali mumen to leydi witene Luxembourg ha to pays ba toɓoji kewɗi cami toon hay sinno hay goto wasani toon fittani mum holirama matériel kewɗe kake kewɗe boni hen koto dowlaji tenduɗi Amérique paaɗen Joe Biden hoorejo dowlaji tenduɗi Amérique o bismima nanɗo makko sehil makko Angela Merkel chanceliére leydi Allemagne kanko chanceliére leydi Allemagne o Angela Merkel o laatima tigui dirigeante woni tigui gardiɗo dongre Europe e gardiɗo e nder dongre Europe gadano mo Joe Biden bismi to galle danejo koto leydi Italie paaɗen toon cakkitoɗen Papa François koto leydi Italie cakkitoɗen to Europe Papa François ɗon ko mawɗo diine Issa yankoɓe windere oɗo saaha kala ko antirnoɗo e nder hôpital mo Roma caggal kay guila ñande nayyi lewru juillet gonɗen ɗum ko bannoɗo opération makko o yalti hôpital noon alarba hanki o sappo e nayyi lewru juillet o yalti hôpital o fati galle makko semori no moƴƴi Papa François ne yaara duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi nayyi koto leydi Arabie Saoudite uddirten kabaruji men ha laaɓi temedere nogas neɗɗo nanggama e nder leydi Arabie Saoudite tawa kadi ko nanguiraɓe mbuñari ɓen noon ko halfinnoɓe ko fate losgoji woni tigui holkisaji coronavirus kay ɓen yimɓe yiɗɓe yaade hijjore yiɗɓe kay jeeyaɗe capanɗe jeegom ujunere neɗɗo tan taƴaɗo hikka yahoɓe hijjore yoga e mabɓe noon taw ko buñuɓe haalisaji kay nde mbasata wadde test dokke kayida docteur wonde ene celli ko ɓen noon nangga temedere nogas neɗɗo nanggama e ndiɗon mbadi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal to ko Saydou Abouba to leydi Mauritanie ko Amadou Dia Pullo kettima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.